Ali wela Kongol, forum laol pengol. Group laol pengol. Ali wela Kongol. Wala bandida e fulbe ko mi musido modon DJ Yero International wonani on do hande e der Fulbe TV non ko tele mo anduda ko tele jandudo e jamanu go tele yaltino ho e ciosanne aada gon tele mo anduda findino ho jangino ho kadi dum woni Fulbe TV dum non fulbe be fof miden tori on tambito de Fulbe TV ko tele modon tele mo anduda kala ko wawda yaade der aduna on sa wadi tay Fulbe TV tu ma yi minen kono fof fulbe ben miden yidi aron walito do minen fi Fulbe TV kadi wawa on addante kadi kesume do kesum kadi ta ko ado yidi yaltina leyde programme manduda jama on fof wawa dum yide do gila Gambia do ha tagal leydi abbo Fulbe TV ko kambe tu wawta ma hollude ko buri yawde hendu dulaji yidda yide on faade ciosanne aada ko Samba Gelajo Mbalo kango tambiti minen tambiti tele o mo anduda ko tele jano e der leydi Gambia staff ji amen di dum woni Ablay Mbalo e Kajeru Diallo e yadude men DJ Yero e hore mon bandu kala faado programme min accay numeraji amen din o yaydi ka ice cream don wawo men noddu kat ko na e katon Fulbe TV wawa ma tawude don 1 minute follow wat subscribe bada like bada partager Fulbe TV ko hewti o de tidamol len kande leydi Gambia do Inare bullo andira nay bali taki be bali montani.